السلام ورحمة الله. كنت أهل السنة والجماعة. ما إن جاء أحد الكل سوق المدينة وجوجي هاولي جيري دي. كون من غلانا ويا جون كون من نانور أخير ما جيران فامون نجم هين فوفو ودي سوبرمي هاي كو كالون جيل كوركوي تلفو ودي سوبرمي هان دنگران دل تأمدو ونتي قولال misal ni on min usta sirso min yaagon kala mooro joginoodo hen o jeje am gila e koor ni feer jo yo tinnil tam hen parce que be hettuno trop quoi han do ron gonme halde ko joni puddi timi ko 0 ko 6 juin 2017 ko puddi do 0 ne nyojimi nan puddi garay mooro girso wadi nodi nan jama jam yoton weyo ñojum kañu ko be supermé jor watono en certain bar hedaade korka no odo aljuma ko ngandu wadi no jeedi bi ngandoro non kam ko barbe jor ko batud dum bi ngalana weyo ko mi salmi non fu ala kertangal amul mama so tinda bi nyaago sey be woro ojo mbadam am voye kala modon moftude on digra bi nyaago don sabu ala kala moftno do ojo jor banum gira kor ni haa sakiti ko yonel dam hen parce que gayni de ala bi kanyu ful buri mer jeedi hay hande jeri bonum jaadure hen dum do jon batum do jon do 6 heures ko way non ba bisikan so do want hono no nyala mo ni kono pour bo hedan se ko chatta yani misalni mo ngam mo son salmi mo bogar musa kunju misalni mo ngam arama abbas dor so bogar yero sambinta bogar musa umar samb sid koy sele takul salmi mo salmi yar bachire salmi na bubkar ba ibrahim ba boli ali babu beeli ede wona won murtani be e fawzan gine misalni ngal ala horma jallo daoud musulam gondo gambi so misalni won fola kertangal boli ido ko ri battali nana wonno bayano ko affaire sia dum kalon inshallah mbaten hen setan ko do kedo hande ko ba atunun haqi ho wadi no suba ko kanyi fo borim dum do jom batir dum kanyi sen nan kedo inshallah ngonen bayano ko affaire sia en nani go en abu or bitar belal ko halta e affaire sia halta affaire sunni an ko be be mana yeren inshallah taala balna sedan rajim hol quran ade ciertugol e hol go sunna ade ciertude say gananda hol di dugoji kewi tan ko kambe gananda hor ma labi gaddi gaddi dugugo yimbi sin wona labi cierti e baye habde ni kono hare kan wonda bangi to njeng o wite ko di o wite ko ni saw ngar sahaba be ridwanullah alaihim be kabi bari humde fof kono hay gor meda indi toran lawol gongol jida sona ko sunni yanki ene didol labi sen beli sen beldaade fo gor hon jogi lawol mum tan gol ganda hore ma ina intro ngol wono fimni de no ton jum sona al sun wal jama be nan ko defta be sunna nabi yaani yewen ko quran addi to bange ne do fotani yewri lawol gongol sof wono defta be sunna nabi yewen quran addi hen yewen kadi ko sunna addi hen barulila min sayyidan rajim allah do wi ngal simwar ngal hor ma sura anam sayton simwar tem de chaban joy jetati ma tawro ma hal kan subhanu ya gudo mu wi in alladhina farragu dinuhum be sernu bi dine ji mun wa kanu shi'a bal pecce pecce on gadi siya ko ngol firta ko wona pecce en wona kureji en wona n'importe quel way kono to wasani wasari firaw he shiyaani no wona parti no wona ganda hoore ma leji no wona bandiragal mo no fof o do non arde ko tajere o woy ne la zeno farago dino be ser dineji mabbe wa kanu bi lati shiyaan pecce pecce lasta minhum fi shay'in an nila da ala e mabbe hay goto de wal hal so gop sun tan an ko mi dof ma ton dum ko en ngandel qur'an hadi yimi fecciado ji woro ayo wi nila da alda e kala pecci yani gopu deftere sunna annabi o andi kadi ganduɗa hoore mo aawi goɗɗo temedere capan joyi jeegom o anna haasa ayno sariya mo kalmi ɗo hen ne min ala lamɗo e deftere nde e sunna ma
siradi duwul lawlam mustaqiman gol foci fatabi uhu de seriaji gaddubi de sunna nala doni halaka wala tatabu subula warande lawon chelson ko biire subula ayi warande subula warande lawi gardi kesi wal hal so ndeeru fatafarraga bi an sabilihi sher do on ga lawul makko o jidu qur'an alzalikum dun mon wasakum bi wasiyon yon nangi lawul allah ngul lalu bere yam jo tatabunu kulul allah ban won yimbe ali yankobe yani holdu de sal sunna nabi o ji dum do qur'an interdit serdude dino o pa sunna faye bango dum do hena sur anam de ay fu gori sur anam yona ngana hore man kaljango hala o biter belal toñoo minane ho mo toñoo awe ibn abu sufyan radiyallahu an hakune mudum ali karamallahu waja bedo siya baro muslo e mabbe ko sabu ardi fof kambe muhammadin sallallahu alaihi wasallam yani dekliri kabaru mabbe gila be peñani dekliri kabaru mabbe gila be peñani siya fuddi ko biitedo zil khuaisrata o wadde annabi sallallahu alaihi wasallam ko ina fecce to wite huneyni kono huneyni on fecce dum ngaro hawazin on jori fecce kanko annabi zil khuaisrata ari wimo yo nundu be sifi mo mon fe kam zil khuaisrata be bingel gore bolti gel hore wal nadil hore luggel gite jungel tiide natil waja hay de jie gonde yesan jalti bawo bawal sifa chof o wona wit nira salam yo nundu ha nira wibo an so mi nundani man ya dil hol nundo o yamu ibn khaddam ummi kon wor wibo khalid ibn walid tol buri ya red hafti wi ne fewnam nira salam yo mo a cumaran walla yebi halaka no way foro on hebani fidem kon de o rumti ne nira salam werli mo dani wi mo hazi dedd a de do leƴƴeji walla di fosongaji kanalu ashaban tro tarma dañu wondibe yakhrujuna min ad-din kama yakhrujul sha min ar-rami no kural yaltire ko e so fetel ni o yamrubuna ad-din kama yamrubunal sha min ar-rami ma be jall din on kural yaltire fetel ni be duttebe nyaama nyaama din on kural nyaamirta ko felli ko ni dum do fuddi ko zil khuaisrata e on saha be chuwa yaltu ko no be sifama mbirin zil khuaisrata dalu rulli ha huni juuti bete da rafi harbu yanta e makko e harbu zuhairi e bete da kinan e abdullah ibn saba ɓe goni fedde ina ɓeɗon ɓurtat en ina hen gandana hoore ma ɓe ko yahude en men jona ɓe goniri noon kanko hooro hen ne zil khuaisa siya nela sal sifinoma wi ɓeɓe janggo e ɓuran soɓe jalti kono ɓe paamani ɓuran koɓe jangata koɓe ɓennata goddi mabɓe joni noon ngannuɗa hoore ma ñande ɓe jaltata haɓe goni parti banggue mabɓe ɓe goño dine nela wirɓe jalta dine hen kural fellirta ni ɓe duuɗa ɓe ñaama dine o payen holde ɓe jalti ɓe jalti koye harade wiye yawma saffayi hakkude imam ali emo awiya ibnu abu sufyan
tengano oro mo awi at mbaden fer yombe den tomo hoobe be kabi ko nogo ha fer lural tan famen mo awi keenu muhammadin sallallahu alaihi wasallam fasgo banu gorko ummu habibar bint abu susyan o windan no kari wayo kango oro mo awi o haba ali unnam koro jumru hakuni mabbe wana hara kefragal be lurdu tan gor fo tinni bangi mo wonti lural dar mabbe ena hor kudde hay goto e mabbe war jatten dum nangen koy men hare mabbe sabu harande sifonoma na salaw meedi wiide be harande so do wadi kala gañi do jokkitaake dogdo riddataake jawri mabbe kadi feccetaake donc firi julbe kadi dum non baar hore non nani wiide goto mabbe huunde pourtant ar jatta non parala kono alhaqo ma alayu haysu dar ene leri kay ali jogi gongon leri yani kono fayde non tan ko jur tan won don walla ko wete tinnare hawray er yani wonde mo awiya ko dum tagata azol jamal yalti demo saba muk kam be do hen khawari bi buri yadu ko imam ali to bangi gon kata ni kon paame be gona julbe sabu ganan abdu ibn saba iyo hirra ko yahudu especialement arno bonde ko din l'islam bulis bonde ro din nasara ne woron gran yo dum gas o sigano so amir jul wara ma tan dino bona dum sabe wari komplo wari usman ibn affan jonno wari usman kono takani dino wa yaade be ngone problem hakune mo awiya e alu be buri yadudu koy kambe be do khawari koy imam ari be gondira bangi tan parti kono wona be gondi bangi iman sabu ala fe kambe kadi bari aliu ko be gondo aliu ko alu joge rol lor lor mawdo ni mo lore mabbe no feewi jonam pewen hol nyana be jaltar habi keti bangi be galda e julbe haydar tol pa inshallah lural abu susiya muawiya ngale aliw ngal arde usman ibn affan warande muawiya ko bibbe ba pas usman bani umayya abu susiyan bani umayya ko bibbe baba muawiya wi aliw yo addu warbe usman ben ina rawna mun sariya aliw salay kono fodde ujunaaji sappo neddo pawol ujunaaji no wal ujunaaji jeta neddo jagirdu non totta neddo jebildu men webay ko dum salim ayani salim notade imam ali do bangge gondigum tan kono yeddan imam ali ko amir ko ni dum way be gono on kici ko jow ali yumi joy dum do mangara janta am yewa na badden ko non gam halaka luro gam ni arde ma no way fo ali filti yader mabbe be kawra wi yawmu safayni mu awiya heblima ali heblima be kawri ko nyande alarba hare de wadi balde tati be kabi alarba e alkamis aljuma nyande be kawri ni rewmo safayni be jewtidi kala hala khawari ni wona dar mabbe ner kon on sabi cho yalta ko be e be ngunji tan no nyawande der julbe heeni kon cho yal san takken no joyini ni kono hen be ngoni nyare be kawri be kam imam ali e abu muawiya be kawri jango yom ban maslaha be ndakko dir dum be baldi jango maslaha nder baldi maslaha awla bu sabam bi den yahudu na be hen fewji khawari en be terrorisme yagal o noddi par secret o wi onji be do abu aliw e muawiya baldi ko so wetini bar maslaha oro gandi aliw jom doole mo ayaw jom doole ko mbadden usman ibn affan ko be goni ko yilare wadde dum be jagga en sabe kawri goddi neddo go tan gande be jaggar en dum non raisata en jango sen pinen en pinen haratan pineran haratan ko kaali ho han nasabul harb o poken haratan so wala dum raisata en ayi dum do komplo abdullah ibn saba der sahabaabe mujube kamen en yidi maslaha o ko dum yimbe wonde nder arbe diini jaaka hebbe o haldi ka haal nder mi pini mi
mi tawnaɗo en kuccino deftere mo ɓe totti yo wen deftere Allah yimɓe gona e maslaha mi tiinde makko mami yito inwa inchallah mi tawani ɗo tan nde wee deftere tan kawariƴen ɓe gona wullude beddi laañi dow ɓeene mbiyani ko haala fof ngulla non eɓe gandi kamɓe sa maslaha o waɗi raysataɓe aliw emo awi a kori nandirde à cause gulani mabɓe pellugol mabɓe laañi yumen es en tawno hara nde ɓe pelli he gueloɓe yumen es ñanda hen ayi kono ɗum fode way tan kono yimɓe aliw ɓe gondini kono est ce aliw yiɗi ɗum yiɗa par ce que wino maslaha kono yimɓum kañ ha ganda koɓe gonde aliw ko eɓe loro ɗum nder no way fode ɓe jaggodiri e ndiɗo mbaari paamen hara nde iwrani awiya iwrani aliw ɓe jiɗino maslaha ɗum hay saare umminoɓe kawrini ɓe mbaldino maslaha ko kawariji fuccite haala ka wonti haare nde ɗum wonti haare ɓe kaɓi balɗe tati ɓe kaɓi aljuma ɓe kaɓi alkamis ɓe kaɓi aljuma ɓe kaɓi alarba alkamis ha aljuma joguitaji foof gasee nder juul e ko wona juulɗo fof numen nden yimɓe aliɓe puɗɗima ñoosade yimɓe mo awiya puɗɗi jaggude ɗumen puɗɗima tampin ɗumen ɓe jaltin deftere kamɓe yimɓe mo awiya ɓe mbi kuccere ñawore Allah aliwi konngol gonga gollal fenani konngol gonga gollal fenani pie ɗum fonno ko adade aliwi ni wi pie ɗum ɗo fonno ko adade wona joyi taɓe yi aliw nana foolade wonɗuɓe aliɓe koye mumen ko yiteɓe kawari ɓe gonɗen mbimami eɓe gonɗe loro ɗum ɓe ɓe mbi aliw sa noddam defte Allah noota ayi hanki kamɓe kanno ɗum maslaha waɗede joni kadi aliwi pie kamɓe mbi joni alinoto deftere Allah walla ɓe ñakkoye dow mum ayi kamɓe kaɓanteno aliw aliw o para o woppi ɓe naati gandanɗa hoorema e wadde ñaaw ñawore deftere Allah nde subahanahu wa taala to banggue aliw cuuɓi Abou Moussa As ariw banggue mo awiya cuuɓi biyeteɗo Amro ibnul As kawari e gani jalti mbi aliw ko jaɓanta ñawore worɓe innal hukmu illa lillah en mbindelaɗo winaɓe eɓe jangga ɓuuran yaltata goddi mabɓe ɓe mbi ana fotano jabde worɓe ne ñama saabu innal hukmu illa lillah ayi sura yusuf ɓe gaddu on texte wonde nanuɗo aliw kadi probléme par ce que aliw pour kadi jaaɓa ñawore gorko e gorko ñawrata ñawore Allah bima ana onon jii ha ganden koɓe gonde aliw ko ɓe ɗum ko lorade ɓe lorlu ɗum joni noon gandanɗa hoore ma duttuɗo ene ɓuuran ƴeewen aya moɓe dallinori ɗo sen jewɗo aya gandanɗa hoore ma tawi dallu kamɓe ɓeɗo kawari ɓe mbi aliw innal hukmu illa lillah nayi en taw anduɓe fo kawri walla famɓe ɓuuran ɓe fo kawri oɗo aya ardani pour ñawrude yimɓe o yata ko hollirde yimɓe ko Allah taƴi yo waɗe fo yo waɗe jiida yimɓe lurdini ñawrembo o wona ɗum tan haala ka roodi saabu innal hukmu illa lillah ñawore ala so wona ko Allah ñaawi ko fawten amaraw yamiɗi kanko Allah nder ñawore he Allah taburor nde illa iya so wona kanko tan zalika rewde ko nde dinul ɓay won dinde pociɗo wala ken ko wonden aksarana hewi la yaala mum ganda kanko fof gowoto foti rewede yaani ayi oɗo aya yarani banggue ñawdugol yimɓe yimɓe o yawri o ñaawi ko Allah tayi yo gongɗin kam tan waktuji ɗi joyyi asa kala korka e muddu jamiroje makko ɗe yaani o taƴi o ñaawi kanko tan waɗante saabu waɗirte kanko tan waɗante wol haal dewal kanko tan rewata goɗɗum rewtaki ɗum ɗon ina tindindi to Allah wino o ma kalatu jinne won insa illa liyabudun mi tagara yimɓe jinneji wona yo ndewam oɗo aari sembinde ko dewal Allah e ko Allah ñaawe saare mum fof ko ɗum hani waɗede o wona goɗɗo ne ñawane waɗe ko ñawore makko hani rewede wona ñawore goɗɗo jiida e habde nde lurdini ñaaw yata ɗaadi anduɓe fof kawri o aya ɗum yahata kono kawariji en kam ene paamiri ko Allah yo ñaaw yimɓe tan gorko fotani ñaawde sen duttima to banggue gandanɗa hoorema surat nisa
men taw ma en taw ay kolludo ganduda hore ma nyaawor yimbe hono way barule seeda na chabantate nay ayo fuddi allah no wa in khiftum sun kuli shiga da lure bayni himan hakuna dabbo e gorko baba asu hakaman min alihi mbade nyaawor murade koreyi gorko o wa hakaman min aliha nyaawor murade koreyi dabbo en yurin so bi muy kambe do dido islahan bu mujjinde tani waafi illa baynahum allah hawr hakuna mabbe mujjere inna allah lam allah kana wala jil aliman khabira ko gandu kumpiti o ji o do ay noddi yibbe be ganda da harama o sabi warben bay nyaawde pasko wi hakaman min hakaman aliha o ji kono kam o yoso be dalli nori pour ko aliw ina jaba nyaaware worbe forani fori nyaawre allah yaani allah dum artan nyaawdo yibbe directement dum na ngalde do ay ha ngana khawari ani wi na janga qur'an yawta goddi mabbe ko fur ko qur'an o sam paama dum sa faaman qur'an hein dum majinte to bangi o rabita da belam wonnani mo haala ngannana hoore maam o wi aliu yamirama abu muawi yamiri yo sadim abu waqas hein yo ƴatto aliu assad jabi jabay eno wirni kadi kanko oro belal ina wayno sunniyankoɓe o wi amir meɗen ko muawiya est ce que aliu ne jaɓani ɗum o fono haalde kaan ha taw jagguɗen tan ko mo awi eɗen mbaɗi aliu kote wona kono enen aliu so ɗen kaala hadis biɗo ganduɗa alaykum bi sunni sundu kulo ara asdine ma di jonon kamɓe ɓeɗo hawariji en paɗengo holno ɓe jaltiri ndeɓi gandanɗa hoore ma harande mbiɗe waɗi balɗe tati aliu feldi hoode basara mo awi hen hoota kuufa noon hoota siri ɓe ndewa ɗe paati irak kamɓe ɗo khawari en mbi nen sala wino maɓe jaltute diine he honono kuralya tirtaya e fetel ni eɓe ndewi imam ali cagalle harawede balɗe tati mbiɗen footi ko alarba ha aljuma aliu hoore basara ko toon joni ɓe ndewe aliu haɓe garewite harura kono abo ujunnaje sappo neɗɗo pawɗo wiyama nogas pawɗo haalama hen ko heewi dal tontane hundeji kono aliu joɗi to wiyete harura ɓe jodori gueɗe tati ɓe mbi aliu gandanɗa hoore ma nde signide abou susi mo awiya nde jaɓani amiral muminin ɗon to wona amiral mumin ko amiral kafir tan wonata ɗum ko un fotmat ɓe mbi kadi aliu tottani ɓe gandanɗa hoore ma koɓe kaɓa ko peccaki rewɓe peccaki jawdi deux ɓe mbi kadi aliu ñawri worɓe ɗum joƴƴiniɓe to wiyete harura ni ɓe jaltiri ɓe galda emo awiya aliu yehi woppiɓe ɗon ɓe jooɗi haaldema ha tambi ɓe jooɗi kono abboy ujune sappo neɗɗo pawo walla sappo e ɗiɗi ɓe jooɗi ñan hen woni ko nelaɗo wino mamɓe pellu ɓe jalta e ɗi ñan hen pelli ɓe jalti ɓe goni noon balɗe seeɗa nelaɗo sallah nele mabɓe ibnu abbas ko neɗɗo ƴoƴƴo yetti wiɓe onon kam ko joƴƴini on ɗo tawi eɓe juuli ha tiɗɗe fo gonti leydi ɓe kaali guettete kalɗen ɗo ɗe wonde aliu jaɓani wiide amiral muminin so joyɗo amiral muminin ko wota amiral kafirin ɓe mbi aliu hokkani ɓe ngalu mabɓe koɓe kaɓa ko e même temps kadi ñawri ñawni worɓe ibnu abbas wi ɗum tan joƴƴi noon mbiyaha o wiɗo banggue ittude mo wiide aliu aliu winni inde makko jaɓi ha maslaha o ɓenna ha suwa ko amiral muminin o ɓe mbimo eyyi o wi mouhammad sallam wonde huuɓa biya huuɗa biya winone winde inde mouhammad rasulullah abou soufiane en on groupe garnoɗo ɗon souhayle bune amour en ɓe mbimo ala windu mouhammad rasul windu mouhammad ibne abdoullah o windi mouhammad ibne abdoullah kono est ce que ittima wonde nelaɓo ɗum ko masalata rewi ɗon on hujja yalti o ko mbino gandanɗa hoorema aliu ñawri worɓe ko innal hukmu illa lillah
ton tan jidan qur'ana de yaj qur'an haara qur'an jabo be mbi ha o jangi o ay o in khiftum son kuli son sikitima walon kuli sigala bayni o duro hakuri dabbo go fa abasu haka man min alihi bade nyaw kore gorko haka min ali ha nyaw kore gorko an yurida sa mu islahan mo jeri yu wafi illa baynahuma la hawla hakuri madde inna allaha lam allah kanu la aliman ko gando khabiran kumpitib o yiba allah wiya ni qur'an be mbi ha wi dum do ko allah fori nyaawde wala ko worbe biya yo nyaawi on huji kadi yalti hedi jono huji jawdi ndi e feccude ngalu ngu sada kabaama o wi mo joni bi non feccu ngalu ngu o rangal himen ay sine hare he te wondi ko e mo awiya biya ha o wi yumen asn hay dewgal tan harma dum juldu sa fecce tan kordo ni hol so feccama wadama sam holna waawum ɓe deji hujja ala ay sowari o ɓe tuuɓe gartan ali goppe o erem gonɗon o nawi hen ton hen hunde kam faam tan jaɓi yante ali woodi o heddiɗon sali yaade ɓen mbiyete hawari nani o nden tañer heddinɗon nde nde woni ɗon balɓe seeɗa ɓe gandi koɓe jogaro yiitede han kadi ɓe mbeeli ɓe galda e ali ɓe galda e ali ɗum woni kural pellugal ngal sifinogal ɓe pelli ɓe jaldi ɓe gonɗon balɗe seeɗa ɓe ɓositi wiyete harude payto wiyete naruwan nde ɓe jahata naruwan ɓe potte Abdoulaye Boune Arrata Abdoulaye Boune Arrata ko sahaba moolanaɗo moole omo jeeya sukaɓe tato innaɓe l'islam nde woni fuɗɗi l'islam fuɗɗiɗe ko sukaɓe tato ko Abdoulaye Boune Zoubayrou e Noumane Boune Bassir e kanko Abdoulaye Boune Arrata ɓeɗo hen ɓuuri inne l'islam fo law jibineta l'islam inde majjere waɗa inde l'islam koye ɓe tato ɓe pottema onde debbo makko eɓe guiɗo mbiɗen haru ɓe dogana naruwan o wonde joom suudu makko e ɓinguel makko walla debbo o taw cewiɗo ɓe mbarimo ɓe mbari babba makko ɓe ceekereɗu debbo makko ɓe mbari babba tugal ɓe potte annasara goto mbi kumne aadi annabi moɗo annabi ne joguine annasara accord nelaɗo soone wurno wara sahaba woppa annasara paamon hawari to banggue julɓe ko julɓe gone hefere oto maɓɓe kala julɗo sunni yanke hawari jangui ɗum ko kefero o jiɓe keddanta Aboubacry Haydara ɓe keddanta Oumar Haydara alamo ɓe keddanta Haydara te ɓeɗo nde salam ɓuuri fo yidde aduna he ha gandon ɓeɗo ko ɓoy waɗa daga nela wiide soɓe jalte diine maɓe goño diine oɓe goñaki diine puɗɗi waɗa Abdoulaye Boune Arrata numéro 1 moɓe gadi waɗa numéro 1 nde ɓe guiwi to wiyete Haroura naruwan ko sahaba ɓe mbari joom suudu mum ɓe mbari babba mum ɓe mbari gandanɗa hen babba tugal ɓe goppi annasara yeehi ɓe payto wiyete naruwan ɓe gondi ɗon balɗe seeɗa gone ɓe gandi kadi ɗon fewa ɓe gone ɓe peri ɓe ɓocciti ɓe mbaɗi go ɗiɗi tati paytoe jisru juux jisru juuxal pay ɓe muoloyi toon aliu naniɓe toon addiɓe fiiɓe toon wari hen tan heddi yimɓe joyo kon walla joyo hewani ɗo fewi o fiiɓe tan haɓe loota ko nden hare woni mo sifino ndela wi hara ndeso waɗi montaw hen goto soon mbal tiwi e juuɗe mum walla e koyeɗe mum ina waɗi wayno toɓɓere ɓaleere Abu Zarri walla ganduɗa Abu Umama goto Abu ɗi tan yejiɗ ɓuuri fende nena haala o haadis nde omo tawande Aliou waklit taɓe ha on yiyande ene tawa e on ndeɗo har wiyete jisru juux Aliou warine Aliou ne wara julɗo tan abadan ko wardiɓe ɗo famdeɓe annabi wino e hadis he somi tawama man war ɓeɗo wargo aat yawtuɓe keerum kaɓe pirɗum aat ko yimɓe hekkunoɓe henduɓe ala mami warɓe wargo yawtuɓe keerol somi tawama on deltugol ɓe yaltuɓe diine o mami warɓe wargo yaltuɓe keerol joni ɓe galda e aliou ɓe galda mo awiya ndeɓe gon jisru juuka nde ɓe pewji warde aliou ɓeɓe bara awiya ɓe bara amadou ibnu as to wonno gandanɗa hoorema égypte o jeeyi ɓe dakkodiri eɓe mbaraɓe sappo e jeeɗiɗi korka yaano ɓe dati e amadou radi ɓe aliou ɓe mbari aliou ko kamɓe mbari aliou mem ɓeɗo mbiyeteɓe kawari wari aliou ibnu maljam gandan ɓeɗo kawari yaldandene kafeere maɓɓe yaani jinɗen haal tan ko ɓeɗo ɓe cifama kono kam no wano fo ɓe garano e Fouta en tinnirano kam wonde ɓe Fouta joni ɓe gaare Fouta o mbiyeteɗo belal o jeehi ko jogo haale yaanimo ibnu Abou Soussou yaan te keyɗum nelaɗo joguino Oumou Habiba
nden ɗeɗe no feewi to baŋnge gandanɗa hoore ma ganden ɓe gona andi ɓe ɓuurani hadis foof eɗen ƴewɗo hadis goto mo kanko belal o haali en ji aji ɓuran ɓenniɗo ɗe kam en paami ɓe ganduɗa ɓuran wona ɓe mbawa famde sens ɓuran nela sifnoɓe mabɓe ɓe ganduɗa ɓuran yaani yalta he goddi mabɓe soɓe ko jangga ɓe ganduɗa faamu ɓuran bima ana ƴewno oɗo hadis mo dalliɗoɗum haalno hikka e ceerno sall ñandet e miñum ceerno sall gonnoɗo New York o kanko dallinori wi ko allah wonti juuɗe ma e koyɗe ma hankkadi ko allah tan gonɗa sa ñaaguima allah ne jaɓira fora soɓe mana par ce que allah jaagui ɗon allah woyani ƴewen haala ka so ɗum ko yahata walla wona ɗum ɗum ɗo wiyete ko majas hadis o haali abou hourayra an abi hourayra radiallahu anhu ɗaal abou hourayra wi ɗaala wi rasulu sallam nelaaro jonki sallah wona wi inna allah taala towɗo o ɓaalo man adami waliyan kala gañaɗo mi keedam ɗo hadis o fuɗɗi yaani fakat asanduhu bil harbi mi sakkitimo haare min allah mami haaɓe makko yo allah wallen haaɓa e maɓɓe rabbal alamin o wi mata ɗarɗamo ileyi abdi ɓallorta ko mu maccuɗam mi sey ina hay huɗo habba ile ɓuuri yiɗede to am ɗo min allah mima afrattuhu aleyhi ko parlu ha ɓuuri parlume makko kokago maccuɗam o kono wala yasalu abdi serta maccuɗam yata ɗarrabu ileyya on ɓaro bin nawa filen nafilaji hatta o hibbu ham yiɗamo fisa ababtuhu somi yiɗimo kuntu samuhu alladi yasmauhu bihi so min ala mi yiɗimo wonta nanɗe makko ɗe o nanirta ɗe ko basaru alladi yubsiru bihi guiɗɗe o yirata ɗe o yadahu alladi yubdisu biha mi wonta jungmo ngo wertirtomo walla juuɗe makko ɗe wo rijuluhu alladi yamsi biha mi wonta koyɗe ɗe o yarata ɗe woɗen saatani so ñaagui mami la uɗiyannuma mi hokkumo waɗen asani so moolima o wallikinisannuma mami dandum rawhul boukari oɗo hadis ɓe jiiri ko neɗɗo ne wonta allah tan directement mo basara tan ɓande ɓandu kono subhanallah allah wi laysaka mili seyun fil ardi wala fi sama hono am laataki to leydi to laataki to asaman min komi goto ɗum ɗo ko tinɗol wiyete ko majas ne heewe ɓuran ɗum ɗo ko so allah laamɗo sifi ko so wayini e ma ko peewal sifiɗo ma feew guite ma gonta dar so wona ko moƴƴi ɗemgal ma haalta so wona ko moƴƴi nofi ma ketta ko so wona ko moƴƴi juuɗe ma memata so wona ko dagui koyɗe ma jaata so wona ko dagui ɗum ko majas o holluma ka feewi wala hal kanko woni ɗon hankadi darɗa ko nder peewal makko tan daiman kono wona an tan makko ɗum mbaɗam basara tan ni hen koora koor saabu neɗɗo serta wurde joom suudu muɗum serta yaade taarore serta memde soɓeji serta yimɓe ngabbude jine ne yaɓɓa fofo ko yaɓɓeta ko yaɓɓete jiibaji en allah ne takko e ma tan wonirnone ma tan mo basara noɓe sikkirta ni abadan so ɗum ɓe ni ɓuurani kadi allah adino man jogri ɗulla ardan hasanan hol ñamlo allah ñamani moƴƴere kono est ce que allah wiyani toon inna allah ghaniyun anil alamin allahm ɗo winan o wimiɗ yonde kiɗi ga win dere nde kono wiga hol ñamlo allah ñamani moƴƴere bandiraɓe jaafo ɗon kaaro haalo mi wattu ko joni joni e kiɗiɗe he kono waɗino o joji guila beeta e jaafoɗo wonta memmi oɗo gami famani whatsapp no fewi hay goromo ko bannomi guila koorka joni supperme min ñaago noon fof kala mone joguiɗo oji jam guila koorka ha joni yo tinneldeme hen par ce que kambiɗi hettoɗi saaha foof ono fof ɓe dinɗo mi ñaagoɗo saabu allah kala bawɗ ndino oji jam ni guila koorka ha joni kala mo joni nildam saabu allah e dinral whatsapp am he yani mi hetto hen hande mi wonno e nanude ɗe mbannomi ñalawma ɗi deke mi anda wonko hen leytirel daniel yaltan bami supperme foof ono fof min ñaagono wonɓe guine e wonɓe gamo kala nde keɓe oɗo ojo yo tinno neldam ojoi ɗi guila koorka joginoɓe ɗi foof ha aljuma dernier yo neldam tinɗon sone wawi yoɗam digral he tin wattam hen mbiɗa heɗuri par ce que wadde yimɓe moftirɗe koyen waɗeɗe ko wayno kelwedde mi moftani mi heɓani waɗ ɗum tan mbiɗa wonno on préparation hande fompimo foof ɗiɗo joni joni jaafoɗon mbattam no kiki tan dañ heɗo aljuma he kono wona waɗa préparé tigui yen paam tan kawarij ko yimɓe sifaɓe ko ni yaari mimin ɓuuran seeɗa ha ñande wonde ñande aljuma waɗ ɗum ɗo tan pour keɗɗon hen seeɗa mbiɗa gato aljuma o kono noon mi waɗino jeeɗiɗi kañƴe fof ɗi jeehi ko mbatum ɗo kiki tan ɗo sara foudre he mbaɗi tan pour keɗɗon seeɗa inchallah
gandron non wego wonan jam gilu subhanu ne mami joni tan goram memi wori memi fofodi yewren hay ojo jam tindon kala jogido ojo jam gilay koor yo tinnel dam hen ono fo digral ngabi nyaagi worbe gine won kala kala bar wad dum siru ar amr mamar so tinna ballami inshallah non de mbi retraite parce bi ni jogari do feenu feey sa boya luddi won hen ngana waawa tuddumen onen de bayan arako hakil ned sa ka yida wat ko rawti waaru non inshallah nende njan qur'an seeda ha nyen wonde be yaanya da khawari ko gandan tan kam ko sifnobe yimi jaltiri paame en molden allah e mabbe ko yimbe gandanda hoore maado oro ngandi gandanda hoore ma kam khawari be jida aliw e hoore mum mem ala mum keedi gandanda hoore ma ko be luddube en rada ko sallallahu alaihi wasallam yaani pas amru ibn as arti walde be zaatu salasil ndaw namna holbe buri yidde kango andi namna holbe buri de aduna he o premier fo yumen aisha radiyallahu anha be bimo sumo abou bakri be bimo sumo umar ibn khattab o ji be tata ngardi ton gandanda horema hein e hadith got kor khawarij buri andi fo abou bakri umar e aisha ha gandon ko bimo on kambe go kala beere juldo to ban khawarij juldo woni kefero to mak sawiyam ka juldon kam jaguma ka kefero ayi ko be lurbe hay annabi mabbe be tinani nela salamu hidde fo ko beedo kono siya buranji fo ko beedo beba kalden ko wadi non be ganyiri beedo wana bi o wana tan purbe gona julbe wala gonu ala be ko julbe hakkan juttemti ko mabbe yani be ganyiri beedo be kili faris rom ko lomdugal umar heli heli gananda horema hein faris e abubakar heli hein rom dum ngani ribe der wana tan ngani ko dini bolu hangal gonne wadde komploj do bonir ben ijme mun fuf kono so annabi wi gay kango odo hen biitedo belal odo hadis wi ko bukari o yidum mo wi wiama yo yo sadu bo ko jattu ali o odo hadis bu kalbi ko bukari woni te o woni hedde hore wada dum fi dum taw ma ja haa wi te ngananda hore mana ibu ali jiaton halaka odo hen sa yi setan yaddum halta o an abu bakri e umar e aisha wi daabe to bangi na halta on ko wono ko siya ayo nyojju dum o mo afi ko ne addat eram holla yimbe je yal dande ne mabbe rabbal alamin hadis bukar mo wi o ka halaw ton woni ka kando joni wadu umar buri ne sallam buri de abubakar e umar e aisha yimen aisha woni abu rewen e umar on nan ton halta on ha ngandor be dum umminani be quoi dum wona halamin pambe do siya ɓe mbi o wi kadi kanko wañata ngo sunniyankoɓe ahan o wañat kay par ce que ɓen gondi tan annuɓe ɓe aduna he ɓe mbañi ɓen guila tan ɓe gadi warde abdoulah bun arata kay ɓe mbañaten ene sunnio kadi kamtinde no fewi no fewi par ce que ene holla en ko enen gondi julɓeɓe saabu wiyama sia añi tan ko julɗo ayi ɓe kaɓata e chrétien ɓe kaɓata e annasara ɓe kaɓata e majus ɓe kaɓata e joomlaɓen ɗiɗo o wi kanko wañata tan ko wahabiyankoɓe wannon ko ɓen goni dow gongo o ɓen jaga deftal sunna annabi ɓe jiiɗa ɓuran ɓe jiiɗa hadis ɓe jiiɗan hay haala nelaɗo yaari soɓe jimi haala nelaɗo jiiɗano ɓeeɗo ɗiɗo ɓe jiiɗan aicha walla ɓe tata aicha yumen aicha radiallahu anhu ha e aboubacar e umar ɓe jiiɗan ɗoɓe kono wannoon ɓe diine ñoraniɓe ko ɓe ɓuuri añde sa añi ko anniɓe gandanɗa hoorema yiiɗi an anniɓe on mbawa lu on mbawa hawrude saabu nelaɗo wurdo wiɓe ala ɗum ala hen hajotonoɓe kadi are hadis goɗɗo nel sallam wi en la yumin aada hum goto mo gomta hawon gomri allah mukko hatta sona hawa ko gillimo tapa an dew ko ma jiitu bi ko gandumi ko watan ayi ɗum ko hadis o jeeyi ɗum ko hadis o wi on mbawonde julɓe haɓɗan so wona taw jiɗɗon gillimon nde ko gardumi ko to banggue hadis goɗɗo israil yahudu ala ida sabaina firga tan moussa adin diiɗi mum peji hen gori caɓani jeeɗiɗe goho wa israil annasara alusntaine sabaina firga tan o wi diine isa peccima hen caggal isa haɓe gon caɓani jeeɗe ɗiɗi o wi sa tasir hasil umar ala salasin sabaina firga tan kulluha fiya nar enen kadi mayen peci hagon caɓani jeeɗiɗe tati kañƴe fof jeyga woodde illa wahid min hu gotu sona gotel majji galuma ni ya rasulallah hol pangol aljanna man o wi man kana muslima ala alyawm ashabi ya tan gonɗo e ko gonnomi ko jaggue sunnani e sababe gonno ko ayi ɗum kadi hadis nan toon ɓe jiyani o hadis kamɓe siya en hay soɓe yiɓe kalta ɗiɗo gande nen sala sifi mabis ina haadi kadi ceerago ɗeɗo aji qouran garɗo joni wi gottatem subla ɗum fo ne sembiɗe hadiseji kembi o haris haɗum imam termisi paamen tan eɗen gonde mabɓe yowal dandene mabɓe gano ɗiɗo joji kadi profite tade kikiɗe he kom banaɗo ñalama ɗin ɓoccini mbaɗa ɗon koɗe kene kaɗo inchallah
joni pen quran seeda wono biyo tan yen gandu beedo khawariji en yal dande ne bone mabbe yalla sura reena en min sidiso warano hen ganuna honde yawsare yen pam khawariji ko sifabe partout hande non yimbe nan ado cikara enen goni kambe en jiida mabbe hay dara dara fimde sabu enen ko al sunu wal jama eden gardin nela sal woni almami lenyol gol abbak rewi hen umar rewi hen usman rewi hen ali rewi hen jabbe do fof eden je saba rasul potidi bilal ibn rabah e horgo e horede je e abdullah ngananda horma soyim rumi e amar bun yasir e salman al faris be burun tambal saba ko be burun teddindi kam hori teddibe tuna potiri kam jankobe nundube kadi kam fof en jatta ka goddo mabbe en kudo sabe kam goddo darugal meden kono siya haysen nandi chomji en nandi bay wonu yobbe don e benna bari bay bar bujjo jampini haysen nandi nyantugal en nandi tekkudo tongde chomji en nandani fimde sabu siya yida beedo ina jatta saba en jatta saba hay goto men alu sunu jaba jatta saba en hori teddibe de kurmibe sabu nal salu khairu qulul gardi urma de zamaru jamana mo sumu yalunuhum haa ko bukhari en afami de er nyaago allah no do felnoto en hokken mojjere adna la kara famne diine men bi ni nyaago non al sun wal jama de bempeje duuyo jeno bempeje geeni woto nawor on nange dasa sunna annabi weli metti ngurdame ma o barulna seeda rayme ma qur'an seeda awlaw so no fa nan minen nazalna yidere ma al malaikati malaikaaji wa kalahu al maut min kalde mabbe maabe kalde mabbe wa hasarna min dinne kul sengal hurgulan huccite mabbe ma kalu yulla taabe gongina sona wodde bismi bi izna bi wiyan allah ngare de bar iman ko ma allah wonde en allah wi so haysum adim maabe malaikaaji ngari gongdinta tan dum yalla wadde go yabra alamin illa so inshallah de allah haaj wallahu lamdu allah walakin ko wontan aksar hu hema ye jahuno majibde gede yaari sikara agata ngol wala chalda ngol rinde yaari alu fesa dum neddo sabara hadith ma yurilla fil khaira wa du fi din alas moy modjer fanu ma ko din kono bedo sher pamda din abadan wala yoko zali hono ni hen jalmel kulli nabi gal an adu won sayadin an insi sayadani gananda hawara ma neddo wal jinne jinne yuri yu ina wayo ba yo ina badin yogo zukru wal ghur hurura ko nguri funti wel wel komt adi gasona kongol hontere so neddo adi lawol wi ngoldo buri kuna lawu dina jawla fote mu yabe ra water impoti salat e ko wayno fo komt alu law sa arabu jawmi hajinu ma faalu gol tan de sar hu fi an muhammad junu enen o ma fur ko pin mo ya fur ko pin to ko e gede wal taza ha min on ile mabbe afi do ber lazim la yulu ngom dinta bil akhir la akhir yani wal yardahum bala de di halaji puydi di gona ganana horma gonga wal yaktarifu pagito bonan deji ma ngol ngom muktaru pagito ko e gede ala faara la ko wana alla abtay daban haga man nyaawore wala yalla woni on awair allah alla winela awair be ko wana alla abtay daban haga man nyaawore nono ko alla nyaawu nyaawore bi yani wala yalla woni on anzalal jafinu kin alkitaba daftare mufassalan sir goanga fenan woni qur'an mufassal wala zin bi atanul kitab gadon daftare yawna sara allah bun salam he tayr ka har yani ya alamu be gandi anuhun o doguram nasru ko jipidu mi rabbi murade jomal bil haqqi e gon fala ta kunan war la ra muhammadin al muntari sikitabe joni ko enen wa tamattimi kalimatu rabbi kongori jom sirgane nundal yani sirgane gon adlan nundal lam badil wasitabul kalimatu kongori makango allah wasami ko nano al alimu gando in turi sa dofim an muhammadu akhsar buru hed man fil ar woni leede yudilu ko majid ma joni enen biya hoddo hoddo buru hewde leede o gandi yimbe are quran yu gongdi dako seeda yani nende yen je seere bal alamin yudilu majinma an sabilillahi galawul allah en yattabiuna be dewani kambe do hen siya en ko wayno mene labi goddi e hefer fo illa zanna sona sikke o yin wonan ka illa yakhsu penatan e dino ara dara quran ko jibo ba hangadin e hadith ala yiti jibru ha labi ala yin rabbaka no jo wo ala woni gando man yadilu on woni majji an sabilillahi makoma ala e go ko kam Allah ala won gan bil mota dina e feb be kadi al sunwal jama ngoni feb yal wadde mabbe fo kulu nyame ma zikr asmullah ko jangta dal he mudum en kunu sun laati bi ayr kaadu mako mu'minin ko jabbe yani sallallahu alaihi wa rasul karim eden kan do hen de do yaltare ha nyan gon jokken feete siya wala al walini wala al fo kar wadde bayan wono him hala ka tan nen belal halar ko er gandu siya ko adilar sifidum kambe laabi joom jidi watul eden gon siya en jida siya fimde en jida mabbe darne en jida mabbe anni en jabi nala sallahu alaihi wa sallam woni almaami lenyol ngol
ko saw ɓenni ko Aboubacry rewi hen, Oumar Boudou Kaddaɓe rewi hen, Ousmane rewi hen, Aliou rewi hen, sahabaɓe rasulu en jiiɗi ɗumen, eɗen mawnini ɗumen e teddini ɗumen harande ko hara mabɓe hakkude mabɓe. Nelo salal siwima harande wi harande gandana hoore ma dogɗo abbetake gañiɗo jokkittaki jawdi mabɓe feccetake. Ɗum noon omo faami harande ma waɗoy kanko kolloteɗo heewi heewi. En Allah sun wal jaman jaggen koye men haare awiya Imam Ali ganda kanko sahabaɓe eɗen ñaw Allah wadde ɓe rafiqɗo Allah janggo yawmal qiyama. Ndeɗo haala seeɗe bempeje gueji bonɗe nawoje bonɗoje bonɗe bommoje won nawɗo en Allah sunu wal jama yo defte Allah yonde no sunna andiɓe sen jonama ɗum Allah wi ja alhaqu zahaɗal baɗilu gonga ari fenane majji ganden ɗum wona haala tokoso haala joomi subahanahu wa taala deftere en diwitede mo fassal serrude gonga e fenade ɗum noon nangguen ɗum enen weeli metti wuuri ma inchallah siri so salamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jahuɗon mbi taalani kono komi gooto jaw salamu alaykum wa rahmatullah inchallah yen kawriri kadi aljuma garaw gando